inde Allah jurumdere jurmutoɗo yo Allah juuɗe ko men Muhammadou kañum e koroji mum e wondi mum islam yettode woddini ko Allah e joom binde o julde kisal yo gone ko men Muhammadou timmiɗo annabaɓe almami nelaɓe bandiraɓe musidɓe tedduɓe ngari waɗande ɗo bandiraɓe darol e deftere meɗen Pittali Mayata taw ene windi ɗum gandu men ganda leñol Yero Doro Diallo to sawtowol to ko musidɗo mon Abdoul Gueye walla mbiyon Funere kay Dokoro Bik walla mbiyon Fam Haala to helle mum no gasi ɗiɗi dawal biyetegal Kumba giɗen ko Kumba inspecteur Sarlé na jooɗi to windirde mum to police quartier latin omo micco ga caɗele badnoɗe eɗe genale te ko jiiɓi hen ko fof ko kanko Sarlé jiiɓri ɗum jungo makko no jiiɓru ndu way feñde funginade ni fof inspecteur ɗi fof donki famɗino ɗum noɗe gueɗe jahari ha ɓe jebbilanimo Kumba ɓe diwtanani en wonde mayɗo wurtata ndeke ɗum holli ko sippira mawgo no hakkude hakkille aade e mirnini jomiraɗo o wi ko gonga mi yenanama Kumba ene heewi doole ndeke jomiraɗo deƴnir tagoji mum ɗe ko Kumba sabu ɗo aade woni fof ene wondi e goƴaji Kumba ko hoddiro addanta ɗum janggo so dañal walla basal so ñaw walla so cellal mayde eko woni caggal mum fof ko Kumba te hakkillaji aade ne dari caggal ɗiɗo wirgalloji Kumba mana riddoji Kumba niɗɗi ngam yidde ƴellitade eko woni nder majji kono ronki huncude sirlu ɗeɗo niɓɓe birniɗi ko foti no ceeɓedi masla ko ɓuri fof annude e hulɓinde hakkille aade ko goƴaji gonɗi caggal mayde nde wonno diineji ɗi fof mbaɗi e hakkillaji aade tan ko mayde gasnata jeey jomiraɗo e dow tagoji mum ɗum tindini ko gurdam goɗɗam na caggal mayde maɗam woni malu ɗum alaɗo haadi walla malkiso mo alaɗo haadi to laakara malaɗo e malkisaɗo mbaldata e suudu woto ndeke ha hande aade no heddi e kumpaji mum mawɗi ɗi hakkille mum ronki ƴellita ɗi kumpaji noon kadi hakkille aade ronki rimɗude e wawde ɓorade e komte kalateɗe hakkude mayɓe e wuurɓe ɓe mbi wuurɓe e mayɓe ina jiyodira ina kalta ina gollodira ndeke gonɗinde ɗiɗo haaloluji wawa yeddude mayɗo wurti to genale pari kono hakkille neɗɗo foti ɓennude gurtugol mayɓe so mayɗo wurti hotata ko galle mum bandiraɓe musidɓe tedduɓe so gonga sabu nduɗo jibru mi heeɓi andude e rendo ma ko heewi mi andano somi tongi ko jimi ko eko nanmi ko eko teskimi e ɗeɗo dille ko mi ɓeydo haawede hakkille aade e ƴoƴre mum ndeke heewi e yimɓe kala no ɓe towiri daraja gandal e laamu so ɓe kuli walla ɓe naati e jiibu mawɗo gande maɓɓe e hakkillaji maɓɓe fof majjat ɓe donkita andude ko ɓe gollata ko ɗum teskimi e inspecteur uji amen ɗi ko hakkillaji yimɓe e haaloluji mumen ɓuri
yaharude fof ko e ɗum ɓe gabboto hayso gonɗani ndeke hakkillaji teeyɗi jiyoji gonga ɗi payata yalti hen mbaylotako ko seeɗa kemmi yenanede ko kumpo woni sirlu gurdam ndeke tagoje ɗe fof ndeeji ko e dow humpede ko arata kumpa ko heɗɗawo mawgo hakkunde tagoje ɗe e hoddiro jomiraɗo en mbayrat tagoje ɗe na ndeeƴi e nder kumpa mumen ha hoddiro suppito e nder niɓɓe birnide woda ko waɗi pawen hen guite men mbiyen hoddiro Allah yani so weli beltoɗen so metti cunoɗen bandiraɓe musidɓe teddude araw en tongatɗo ha lawol gongol so hawre welede jomiraɗo ko musidɗo moɗon Abdoul Gueye funere kay dokore bik fam haali